yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ñaabina to bagodina to fondu to woluma nere to woluma ha tara to pureyela to nere yela to silla to rindiaw to sinthiou boumaka to beelinaɓe ko on takkusan juula ha e nder galleji on takkusan juula ha e nder galle ceerno Samba Thiam to Abdallah Jeeri ha to galle ceerno Haadi ceerno Ndiaye Ba mo babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Sénégal. Macky Sall hoorejo leydi ndi o rokkiri kay yamirore woni coup d'envoi puɗɗogol golle taw ko usine tirotoɗo ndiyam gueej kanɗam watta ɗuma ndiyam belɗam ha wawa wattede nder robiŋaji ɓe mbatta hutora ɗuma no hannirta ni to leydi Mauritanie. Ma en ketto Hammadi Kene me ko fate kabaruji nder leydi Mauritanie ko ɓuuri jojjude ɗin kabaruji noon ko ɓen tumanoɓe ko fate borjingol ngaluji leydi ndi hollirama tigui sappo yiɗo e mabɓe mbaɗama tigui inculpé ko woneɓe kay mabɓe kadi ko wayno Mokhtar Wule Ndiaye en goppitama hen ha laaɓi to leydi Gambie. Ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba to leydi Mali ko colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi o waɗi hitande e gardigo leydi ndi ma yim ƴeew ko fate bilan golle makko. Bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko docteur cafrowo hakkillaji. Maître Adama Baldé ina safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. Maître Adama Baldé ne safra kista fibroma dogam site rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe kala. Maître Adama Baldé ene safra ɓen worɓe ustoraɓe goragu e wonduɓe éjaculation précoce. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ne wiye dendagal kilineɓe mum to gonɗa e to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni. Maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓeɗon koɓe hebde kayitaji ɓe arsugaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji. Maître Adama Baldé ene wiye dendagal kilineɓe mum wonde kala jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkata mbadda hen ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA o waɗanma listihara ha mbiya yoni. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to Dakar to legal golfo. Numéro ji makko téléphone ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 77 454 27 09. Maître Adama Baldé sa yi to YouTube ma yi toon golle paydude fewɗi o waɗata mbatta ko Maître Adama Baldé jingen Fuladu ma yi toon nate makko ɓosoje e golle paydude fewi ɗe o gollata. Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kala rafi mo Allah addi ene jogi kene safra ɗum. Kala rafi ene jogi cafro ɗum. An ganduɗo e rafi ma donkuɗo hebde hen safara ha no hannirta ni. An dankuɗo famde ɓandu mum cinɗo musalla walla rafine soome nder ɓandu mum waɗ feere jokkodira e ceerno Djiby Sy joni jiɗɗa hoorema. Ceerno Djiby Sy ko gandu bindi
jaadinde bala wale danwal kala laaɓaɗo leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe omo jogui leɗɗe so fewninima hen payande ɗiɗi ha payande tati dendagal to rafima yara to banggue goragu ma yiito hoorema goragu ma arta ha e cagatagal noon ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 14 rafina yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo ko fodde 19 rafina yaltayma ha laaɓa fannu keso mo yiiti joni waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafina yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni so yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗo a yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seyɗineji mbahliti hoore mum walla jano barugal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kiste fiɓuram dogam sitta rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe dorottaki kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe sottoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene wiya an jiɗɗo waɗinede istihar ko indema inde nene ma ɗaccata to mbawɗa wonde leydi kala o haalanma ha cikaw nder ɓerde ma woni so tawi ko wonɓe Amérique wonɓe Europe ko ujunnaji ɗiɗi CFA woni ko ƴewirta so tawi ko wonɓe leydi Mali leydi Sénégal e zone franc kala ɓen ko 1/4 mbuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere CFA walla carte de crédit o yiila o haala ko wonema ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kellineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni to base makko to Djoum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 base makko gonɗo to nettit kadi ene liggo hano ha ñettini ene tawe ɗon minni ko biyeteɗo Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko ma Allah luɓiri gandal labde reedu malaɗo woni e mbadden dando faade makko worelteya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma worelteya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa worelteya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorelteya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodira gorelteya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorelteya ma yiito on kala ko gorelteya safrata site o noon ko www.gorelteya.com sa yiiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorelteya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique
ko Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe badden danɗo faade gurela tayya kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone eɗen gone alarba goo lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo men sehil men Hamady Keneme jaam ñalle maɗa. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jam ñalle ma Seydi Ba horejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Ala Qazwani ñalawma hanki o jooɗodima to galle lamorgo to tawi koye délégation organisation atlantique nord woni fedde OTAN ne ardi tawi ko ɗon délégation hono ko waɗa ɗo kuuɓal fedde nde ɓe mbawi tawi ko yewtidde ko musidɗagal moƴƴal kono kadi e jokkodiral e ɓingu yummago wongo hakkude leydi Mauritanie e nde ɗo fedde jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko yewti e gueɗe dawri e ndema Mouhamed Ould Aswad o bismima to nokku gollorɗo makko to e joɗaniɗo tawi ko fedde FAO ɓe mbawi tawi ko yewtidde musidɗagal moƴƴal e ballodiral e gollodiral ha tengti to sengo ndema hono halfinaɓe ko yewti e wadde enquête e duuɓi sappo tawi ko jawtuɗi bonnonoɓe tawi ko ngaalu laamu walla ni tawi ko tuuminoɓe wujjude tawi ko ngaalu laamu ɗum noon tan kamɓene ɓe jaltini tawi ko doggol ñalawma hannde o ngol ɗon doggol ene tawa hen kene tolno e yimɓe sappo e ɗiɗi o ngol ɗon doggol ko ni e sifuru indo gadano tawi ko menɗoɗo wonde hoorejo leydi ni Mouhamed Ould Abdoul Aziz Yahya Ould Hadde min meeɗi ardade tawi ko jagorɗe leydi ndi Mouhamed Saleh Ould Béchir meeɗi wonde tawi ko gardiɗe jagorɗe leydi ndi Mouhamed Abdallah Wouda meeɗin wonde tawi ko directeur général mo Sinima Talib Ould Abdou ko hen Dia Mouhtar Ould Ndiaye meeɗin wonde jagorgal Mouhamed Ould Mahzoub meeɗi wonde de jagorgal Mouhamed Lamine Bouha ko noon kay e wondude Mouhamed Saleh Ould Boubou ɓeɗo kala ko tuumaɓe ko ngolɗo doggol tawi ko ɓen ɓe ganduɗa halfinaɓe ko yewti e wadde enquête e bonnunoɓe tawi ko jawdi laamu ɓe jaltini e ñalawma hannde o tawi kay ɓeɗo kala ɓe tuuma ko bonnude ngaalu leydi Mauritanie kono kadi e yencinde tawi ko kalisaji labɗi e kalisaji ɗi laaɓani kono kadi e yeyde tawi ko nokkuji laamu o ha joni koye oɗon fannu kettatoɗen hono tawi ko hojjikintoɓe mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Abdoul Aziz kamɓene kayɓe ko leti tan wonde halfinaɓe ko yewti e enquête tawi ko bonnuɓe jawdi laamu ɗo e nder leydi Mauritanie ɓen mbawi andindeɓe tawi kay ko neɗɗo mabɓe walla client mabɓe e oɗo saaha nawama to yesso ñawore ɓe ko leti hay ɗerewol gotol ɓe keɓani kene tentide tawi ko kaɗon haala ha joni koye oɗon fannu kettatoɗen tawi ko ɓen halfinaɓe ko yewti e bonnuɓe jawdi laamu ɗo e nder leydi Mauritanie ene teska yimɓe ɗiɗo tawi kay e oɗon liste inde mumen garani tawi ko mennoɗo wonde jagorɗo kalfinade ko yewti e ngaalu e nder leydi ndi tawi ko oɗon bitteɗo Mouhtar Ould Ndiaye ko noon e wondude tawi ko mennoɗo ardade hono société Sinim ɓeɗo kay teskama inde mabɓe guittama e oɗon liste jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e gueɗe caggal leydi e ballodiral Mouhamed Salim Ould Merzouk o bismima to nokku jagorɗo makko to nokku gollorɗo makko to tawi ko joɗaniɗo hono leydi Yemen Saleh Ould Saleh ɓe mbawi tawi ko yewtidde musiddagal moƴƴal kono kadi e jokkodiral e ɓingu yummago wongo hakkude leydi Mauritanie e leydi Yemen gardiɗo assemblée nationale leydi Mauritanie tawi ko Cheikh Ould Baya kankone kay o wawi jabtade tawi ko landa tawasul ko lando lundiyanke ɗo e nder leydi Mauritanie caggal kay noɓe ñaagui ɗeɓɓade mabɓe faade assemblée nationale nde Ould Baya tawi ko lumtinantaɓe hono sarɗiyanke mabɓe tawi ko biyeteɗo sarɗiyanke mabɓe tawi ko biteɗo Sadani Minto Haytour eɗen tesko e yontere ɓennude tawi kay ko kamɓe landa tawasul ɓe jaltinino tawi ko Sadani Minto Haytour e nder landa mabɓe ɗum noon tan ɓe gonno koye ñagade beele eɓe lumtinane sarɗiyanke goɗɗo kono kanko tawi ko gardiɗo assemblée nationale Cheikh Ould Baya o holliti tan wonde sariyaji assemblée nationale ne cali ɗum tawi kay ko neɗɗo ha hande yaltini hoore mum e landa ene wawi tawi kay ko wasde poste mum to banggue députation kono kay so tawi ko landa yaltini oɗon neɗɗo ɗum noon oɗon neɗɗo jogui tan ko hakke heddade tawi koye oɗon poste ha ñande tawi ko démissionni wonde tawi ko assemblée nationale kala ɓe mbawa lomtinde e neɗɗo
goɗɗo armée national mo leydi Mauritanie kañum kay heeɓi ballal tawi ngal ɗo ballal ko yewti e avion tokos avion gumriɗo e leydi tawi ko imarat ngal ɗo ballal hokka ɗum ko sembeji leydi Mauritanie ene yettini tawi ko ngal ɗon ballal tawi ko joɗini ɗo hono imira arab uni ɓe kolliti ɗum ɗo foof ko ngam jokkodirde musiddagal moƴƴal e ballodiral hakkude leydi Mauritanie e leydi imarat wali mo diwan taga kanko kay o holliti jilluji ɗi o waɗata e nder tawi ko yoga e mukataji gonɗi e nder oɗon diwan o holliti tan o yettima e commune Oudeye El Mahjoub caggal kay nde o yetti oɗon commune ɓe mbawi tawi kay o wawi tawi ko ɓadade ɓeskuji ɗi gam yewtide mum kono kadi gam kadi andude holko woni caɗele mumen o holliti ɗum ɗo foof koye hoore koye yamirore hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Qazwani caggal ɗum kay o wawi hettade tawi ko yende maire oɗon commune caggal kay ne wawi hollidde tawi ko caɗele wuuro ngo jogui walla diwan falde muɗum o jogui ko wayno diƴƴi kono kay courant ji e ko way noon kadiata Malick Diallo ko sarɗiyanke assemblée nationale ɗo e nder leydi Mauritanie kanko ne déclaration mo yaltini gam tawi ko jartade Birame Dawuli Abeydi ko gardiɗo tawi ko hono mouvement noddirteɗo IRA caggal kay nde Birame wonno tawi ko conférence muɗum no holla tawi ko landa walla tawi ko moɓodiral biyetegal MND wonde ngal ɗon moɓodiral koye kamɓe ballodiranno tawi koye mawya mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi gam tawi ko warde ɓaleɓe kono kadi e taccinde ɗumen jaltin ɗumen leydi Mauritanie kanko kadiata Malick Diallo o holliti tan wonde ɗum ɗon wodani tawi MND nde ɗeɗon caɗele mbaɗi nde ko kamɓe daari gam tawi ko wawde sembinde kono kadi e wawde dusde ɓeɗon tawi ko yaltinaɓe leydi mumen to commune Riyad tawi ko ɗo e nder wuuro Nouakchott toon kadi woni toon ko caɗele ko yewti e jiyam kono kadi diƴƴi yartede oɗo saaha ɓe kolliti tawi ko robiñaji mabɓe cimtani ha e oɗo saaha ɗum noon tan eɓe mbaɗi tawi ko eranko faade SND nokku kalfinaɗo ko yewti e diƴƴi e jarateɗe ɗo e nder leydi Mauritanie ɗum noon tan ɓe kolliti e oɗo saaha fekuru caɗele to banggue tawi ko rafiji ha to banggue laaɓal so tawi jiyam manque wuuro holno ɗum jogori sifrade to wuuro Rosso tawi ko ɓen sukaɓe darinoɓe e yeese ñawore ñalawma hanki o ñawore mabɓe e yani tawi ko kamɓe ɓeɗon sukaɓe keneɓe tolno e capanɗe nayyi e tati tawi kay ko suka kañum kay darino e yeeso ñawore ñalawma hanki o ɓeɗon sukaɓe tumino ko bonnude tawi ko yoga e jeeyi laamu e nder tawi ko wuuro Erkil ɗum wonno ko caggal kay nde coupiraji courant koye kay e diƴƴe tawi ko mbawi kuppude ɓe mbaɗi toon tawi ko seppuji gulle jaw ɓeɗo sukaɓe ko hen nangueno ɗum noon ñawore mabɓe yani ñalawma hanki o yoga e mabɓe kay taƴinama duuɓi joyyi kono kadi ene jooɓa tawi ko temedde ɗiɗi ujunere e kalis uhiya woni hen kay taƴinama kene tonno e duuɓi nogas jooɓa kadi ko yewti e amande pawaɗo e mumen ken tonno temedde ɗiɗi ujunere e kalis uhiya hammadi keneɓe Nouakchott faade weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Hammadi Keneme golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen Macky Sall hoorejo ngenndi Sénégal o rokki yamirore puɗɗugol golle taw ko usine on usine noon pooɗo ndiyam kaɗɗam itta ɗum to maayo Guédia watta ndiyam ndiyam belɗam woni ko wiyete usine de dessalement ɗum noon ko beele kay haɓade ha laaɓa wuuro Dakar e ko taari ɗum kala mbeɗen setta ɗum ka hano hannirta ni oɗon usine noon hollirama tigui oɗon golle ɗeɗon oɗon usine noon hollirama tigui omo tawe nder leggal bitegal Ouakam ene tawe to Dakar e nokku to ɓe mbiyata Lemamel so golle ɗe noon gasi usine o hollirama tigui premier temps woni gadanol ngol mawo tiro kala ñalawma omo wawa jogade hattani tirade ha capanɗe joyyi ujunere mètre cube so yi noon ha ɓooyi ɓe mbawa ɓeydude dole makko ha watta tirade fodde temedere ujunere mètre cube ndiyam e kala ñalawma jaru golle ɗe noon kene waɗa oɗon usine kala ene qiime ha temedere capantati jeeɗiɗi milliard taw ko franc CFA ɗum noon on haalis kadi taw ko leydi Allemagne kañum ñamnata leydi Sénégal woni tigui kañum financata ɗeɗon golle hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jagol gala leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andina ɗumen ko fate bulletin de santé to mboroso Covid-19 yarata nder leydi he ɓe kolliri noon ñalawma hande o kay wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi holkisa ko temedde jeenayyi capanɗe jeetato neɗɗo e nder ɗina holkiso noon hen jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid-19 ɓen jeegomo noon hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o joyo heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti oɗon rafi ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellanoɓe jeegomo kefti cellal mumen paati galleji mumen hay goto noon ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum so tawi noon ko doggol winditiɓe coronavirus tugui ko rafi o naati leydi ndi
faade ñalawma hande o ɓe jettima capanɗe jeetati e jeegom ujunere ene fawi temedere sappo e jiiɗude neɗɗo e nder ɓen noon capanɗe jeetati e nayyi ujunere ene fawi temedere capantato e joyi keptitino cellal mumen ha no hannirta ni patino galleji mumen ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom ɗum woni ko hawre radial tukki ko rafio naati leydi ndi faade ñalawma hande o ɓe kollidi noon so tawi ko heddiɓe ñalawma hande o juuɗe safoɓe ko sappo e joyi neɗɗo woni ko wiyete cas active so tawi kadi ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen togui ko ñakkuji ɗi naati leydi ndi faade ñalawma hande o ɓe jettima million ene fawi temedde nayyi capanɗe jeetati ujunere e neɗɗo e temedde nayyi e nogas e tato ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en kaalino balɗe ñande nde kabaruji men e nder leydi Sénégal to Kaolack wonande kay guel ɗon bebbeyel jibinanoguel e nder hôpital biteɗo hôpital Cheikh Ibrahima Niass mo Kaolack caggal ni guel jibina noon hollirnoma tigui wonde ko guel jaltuguel aduna guel waɗa e kees ɓoyani mum jinnaɗo gorko o tawi guel tigui guel kees guel wuuri guel bebbeyel noon caggal ɗum waktuji seeɗa guel hawre ladial haalaka noon yettinoma to tribunal noon haalaka yettinoma to tribunal de grande instance mo Kaolack ñawore nde noon hollama tigui fuɗɗima hollidede ko fate juge o holliri tigui wonde on tawa ko infete on noon tawa ko cafrowo kennoɗo e on fannu kayi hollirama tigui o taƴanama on kennoɗo e on fannu woni assistante infirmiére o hollirama tigui wonde kay juge o namdima nde o sokate lebbi jeegom woni 6 mois taw ko avec sursis woni tigui lebbi jeegom ɗiɗo taƴana o waɗa tigui ko galle makko yata kaso e nder lebbi jeegom so tawi kay ala ko waɗi goɗɗuma kene sokama o soketake ɓe kolliri noon kanko debbo o caggal kay kanko debbo taƴanaɗo ɗum o wiyete ko Seynabou Diem noon yeeso ñawoɓe o holliri tigui wonde kay o ala gandal kanko foof e wonde liggotoɗo e nder hôpital o ala gandal kay andude so tawi cukalel guel ko jaltuguel aduna walla ene wuuri ɗum noon hollirama tigui ñawore nde ene tawtora bamum bebbeyel guel ene wiye Alassane ene bamum bébé ngel wiye Alassane Diallo ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to Kaolack ko tana musɗo waɗi e nder Kaolack ko debbo goto noon garnoɗo kay ƴettude ko wiyete kalis mum te poste koɓe mbiyata bourse familial ko toon tigui o heeɓi musal woni ko wiyete crise cardiaque nde o yani toon noon crise cardiaque ɗon tigui to yani crise cardiaque noon hollirama tigui ko ɗon o wasi fittade makko omo wiyete noon Khady Ndaw jibinno ko 1965 e nder commune mo Helkom Birana département mo Guinguéné wom tana o noon mbiɗen waɗi ko subaka hande o to poste ñaari tali hollirama noon e oɗo saaha joni kala hollirama e nder Kaolack to poste to ɗon wonde kay mawɓe e sukaɓe mawɓe rewɓe e worɓe kala e kala saaha so gari tirde toon kalisaji mumen en tampa hen tigui no fewi ɗeɓata hebde kalisaji men ko caɗele mawɗe no fewi wonande kay oɗon poste tawateɗo to Kaolack kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni seno mimata Kaolack ma jaaha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Kébé jaam ñalle maɗa aleyka salam gali Abouba asalminama juurama kabaruji garanen ɗo e nder Ziguinchor hankide wonko keeɓi ɗo e nder Ziguinchor leegal biyetegal Ri Issa Ndiaye cukalel gorel ne wiye Mamadou Alpha Diallo omo yaara duuɓi nayi omo fetta bal e damal galle mabɓe yumakko ne wiye Mariam Ba ina wayno waktu 11h ɓe jagui ɗon gujjo ina jagui ɓinguel ngel ina waɗi ɗum e ɓoggol ina nawa joni noon gulali ɗi keewi e nder hen yimɓe ɓe notiti kono noon gujjo o kam ɓe pi ɗum tan ko ha ɓandu muɗum taƴi ha laaɓi ɓe totti police udditi enquête ina wayno joni nde wonno élection o ko faandi goto fof mo renani ɓinguel muɗum ɓe keewi ko nawde soɓe itti ɓernde kadi eɓe nawa ɓe jeeya million ngaji 10 ɓe noon mbiya cohli ko heeñere ɓe mbiya cohli ko jofe ɓe mbiya cohli ko noppi ala fof koɓe mbaɗata hen ɗum noon yimɓe fof quartier ji ɗi chef de quartier ji mbi goto fof yo ren ɓinguel muɗum ko ɗum ɓuuri wawde laatade commune Kataba Bignona ina wayno ɓe gullitima kamɓe fof ha feere ɓe ngala lawol ɓe ngala courant ɓe ngala réseau téléphone ɓe ngala ndiyam ɗum noon eɓe mbiɗi laamu ngu yo waw yeccitade ɓe nde wonnode élection o faandi nde nde ɓe gari toon nde ɓe mballiɓe keebal kadi ɓe mbino maɓe daranoɓe e ngol ɗo lawol kono hay huude taw ɓe cuwa yiide
binjona dey ina wonde caɗele ɗeɗo balɗe ha feere wuyɓe nangue hoore kellaw sukaɓe rewɓe joguiɓe portable walla aɗa werni portable ma tan ɓe birto tan ɓe ketta eɓe jogui labɓe eɓe jogui jasiji eɓe jogui fetalaji eɓe naata e bitikaji nangue hoore kellaw ɗum noon ina wayɗo ɓe gullitima laamu ngu yo waw daranade ɓe e ɗeɗo gueɗe nde wonno hunde nde ɓurti no feewi juuɗe hay sukaɓe mabɓe naati hen ɓe ganda ko dorogo o waɗata noon walla ko yamba fincok komin kubalan kamɓe nde ɓe goyti ko affaire docteur ina wayno kamɓe de ɓe jogui case mabɓe santé o ɓe cuwa nadde hen ɓe jarata taw koye ɓe cuwa hebde dispensaire ko case santé ɓe jarata ɗum noon ɓe mbi ɓe jiiɗi yewtude ɗon ɓe gara e poste santé ɗum noon gila nder fewde joni hay hunde ala ko gasi hen hay matta dikki e mabɓe ina wayno gasani mahede saka docteur ara wona docteur wona leɗɗe wona gasde mateje ɗum no ɓe mbiɗi juuɗe mabɓe laamu ngu yo laamu ngu wawa wadde hen juuɗe muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade walla commune o kubalan o fincognaɓe e ko taari ɗumen ma won joni gureji ɗiɗi koye hen jakori safrade ɗum noon ne wayno hay hunde ɓe jeyani weltare tv musidɗo moon ahmad isaga keɓe gorko mbotto jokkodide radio Zik FM e weltare tv sukaɓe afrique yalno kewante jaam allahumma amina sidi keɓe sen ummima to Ziguinchor ko ɗon tacceten payen to leydi Gambie jabɓoɗen musidɗo men sehil men kodda nene abouba jaam ñalle maɗa eyyi ko noon tigui Allah jarama hettiyankoɓe weltare tv ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ko fati e banggue dawrugol taw ko kabaru goto yiɗɓe yaadiɓe hoorejo leydi ndi président Macky Sall ene wayno de wonaniɓe beelamma mawɗo caggal hankitande nde ɓayyina suuɓa gam wawde darade wona député diaspora ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ko Ibrahima Sakho ɓuura lollirde e Birane Sakho ɗum ɗon noon wonani beelamma yiɗɓe yaadiɓe hoorejo leydi ndi e Benno Bokk Yakar tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen te Gambie tawateɓe diwanuji jeeɗiɗi foof e nder leydi meɗen te Gambie konngol ko gotol ɗum ɗo ko beelamma mabɓe mawɗo koko hunde nde ɓe coynino ene wayno ɗum ɗo noon mabɓe daro kamɓe foof gam liggitade e Birane Sakho kanko Birane Sakho o holliri tan beelamma makko mawɗo fewde e yimɓeɓe fewde e jibinande leydi Sénégal naɓe tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mo kala kadi mo weeɗe junggo gam tan wawde liggodirde e ma hen kanko Birane Sakho noon ko kanko tigui rigui ardino ko wite ko jibinande leydi Sénégal naɓe tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen te Gambie kanko tigui Birane Sakho o holliri noon beelamma mawɗo no feewi ene wayno o wi golle ɗe ko joni tigui rigui puɗɗi no hannirta ni hennete e ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen ñande 31 e lewru juillet ndu paaɗen ndu hennete kote nen Abouba gam weltare tv ɗo e Serekunda kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi sen ummima to Serekunda koto leydi Mali paɗen colonel Azimi Goïta gardiɗo laamu transition ngo leydi Mali o waɗi hitande timmude e gardigo laamu leydi ndi expert uji noon taw ko fate banggue politique ɓe kolli tigui wonde bila makko ko positif woni tigui firti ko bila makko ene moƴƴi no feewi kanko kala noon e laamade leydi ndi tawa kadi o laami leydi ndi kene waɗi caɗele kewɗe no feewi ko fate caɗele sécurité woni tigui ngakkede nden ka kisal e caɗele kadi ko witte politique o institutionnel haɗani bila makko ene moƴƴi bila makko ene feewi hewɓe ni ene mbaddamo comparaison ene tigui ene ɓetodiramo wonde tigui ene jerodiramo e Amadou Toumani Touré gardinoɗo leydi ndi men ardade leydi Mali walla ɓe hen kadi ene mbaddamo ene ɓettamo e oɗo biteɗo Diory Lawrence men noɗo ardade leydi men noɗo ardade leydi Libéria hewɓe noon kadi koleri wonde Amadou Toumani Touré hono muɗum weɓani e gardigo hono mum weɓani no ardirno leydi Mali ni hono makko weɓani yitude to banggue politique e nder leydi Mali hewɓe noon kadi koleri wonde colonel Azimi ko kanko Amadou Toumani Touré e saaha nde o arno e laamu o hawrani tigui e gueɗe tawateɗe oɗo saaha joni e nder leydi he ko fate seɓɓitiɓe e ko fate wat boniɓe e kala saaha e janguji baɗoji ɗum noon Amadou Toumani Touré saaha mo ari e laamu tawani ɗum kanko colonel Azimi Goïta noon kanko foof e tawde ɗen caɗele haɗani tigui ɓe koleri wonde bila makko ko
positive woni tigi ene moƴƴi no feewi sabu ɓe kolori noon o nokkuji kewɗi to militaire uji jettotono ka oɗo saaha joni militaire uji ɗi mbawi yettade ɗon ɗin nokkuji e kolori tigi e oɗo saaha joni wonde kay omo watti ɓuuri wattude hakkille makko to banggue priorité ji makko koko fati kay e gemɓude e heblude ɓen taw ko koninkoɓe leydi ndi waɗe ɗumen bien équipé heble keble moƴƴo jogui matériel hano hannirta ni tawana mbawa jogade hattani rende leydi ndi hano hannirta ni ɗum noon yimɓe hewɓe kolori kadi wonde yoga e région ngaji e yoga e guure ko tawa kadi ko ndiyam tawetanoka hen kanko foof e tawde leydi ndi wonde caɗele o wawi nannuto robinaji e forage uji o wawi kadi addude balle kala saaha ɓattitade ɓen miskineɓe e dogam moltu en e nokkuji kala e kala saaha ɗum noon ko hollide tan wonde bilan makko ko positif woni tigui golle makko e gardigu leydi ndi ene waɗi fayida no fewi e wiide mabɓe kamɓe ɓen wiyeteɓe les experts ha joni ko leydi Mali kedoɗen jeena ha tokkidal alarba hande o go lewru korsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo nogas ɗiɗi hitande ujunnaji nogas ɗiɗi seɓɓitiɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen e convoi woni tigui auto ji taw ko werlaji ɓen wiyeteɓe MINUSMA woni tigui mencede leppe mencede pe tawateɓe nder leydi Mali walla mbiyana laafaji ɓuurayi woni les casque bleu ɓe mbaɗi jangu ngu noon ko sanga 1h du matin waɗɗani kidala seɓɓitiɓe noon aynima mabɓe piyanɗe taw ko fetlaji caggal ɗum gone weddade mabɓe rokketaji ɗi hinde RPG ɓe kolliri noon wonde laafaji bulaji nayyi mbarmi hen gañima hen ɓiyana laafaji bulaji nayyi gañiɓe woni casque bleu gañiɓe kamɓe kala koɓe Jordanie naɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni Mamadou Ndiaye ɓurno lollude ko yoro ko supporter mawɗo no fewi wonande équipe nationale mo leydi Mali e équipe biyeteɗo stade malien kanko noon o waɗino AVC guila altine ɓennuɗo no gasete lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi no gas e ɗiɗi sanga 13h du matin o yaltuno sanga 13h ñalawma o yaltuno o adduna to hôpital Gabriel Touré o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe nayyi mayde makko nde noon ko perte mawɗo no fewi wonande kay o nde ɗon fedde witende union nationale des supporters des aigles du Mali e jeeyaɓe tigui o jeeyano noon kanko jaltuɗo aduna jeeya tigui koto wuuro witego Melka ene tawi nder région de Kaye waɗɗani keerol hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie hollirama noon ɗacci cuddiɗo goto e sukaɓe tato eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e demgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to leydi Gambie kodde nene Abouba to karallagal ko Saydou Abouba leydi Mauritanie Hamadi Keneme to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Kébé ketki malaki jaam ñalawma janggo o noon musidɗo men sehil men Sara Abdoulaye Sarr ma en ketto ɗum on ñagama yafuy noon e kirgol kabaruji ɗi e ɗo balɗe kala nde won noon ma jippoɗen nde kabaruji mbawa yettade musidɓe tedduɓe yo jaam Allah jogomi jogo on.